KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal jettuɗen Allah juule Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo windere jetti jinnamin en juuri papa men wasil men Nurdine Hamad Aloura e ndewre makko en juurima ɗon dendagal serɓe furankoɓe jetti Allah kadi dokkuɗen hande kadi cellal hokken coftal ha mbawɗen nade jordade bandiraɓe e jonde meɗen nde ganduɗon ko hesere kadi ko jonde kadi wonde fayida nde ganduɗa bandiraɓe fulɓe ene cabbi ɗum e kala saaha taw ko émission meɗen mo ganduɗon ko émission spécial Hoddiro mo ganduɗon ko spécial pour yeɓiyankoɓe Hoddiro e kadi spécial pour addoɓe participation men Hoddiro hande noon mboɗo sawdirdo e bonam gorko sehilam kadi mo ganduɗon oɗon teskirima ɗo e galle he e bango e bang surtout kadi e série Hoddiro he kadi oɗon jiiwamo joué hen wuluji baɗɗi fayida o noon woni ko Amadou Moussa an noon kañum hande woni koɗo meɗen Amadou min calminima min juurimama bisimilla ma émission meɗen spécial Hoddiro mba mi salmitimama bandiraɗo debbo tedduɗo machallah Seydi Dia ko gorol noon arata hitande yettude mi neddo Dia ko gorol arata hitande donc hande aɗa wawi weltade no fewi e tawno ko lamdo Diadiaɓe joori ɗo lamdo sosoɓe ɗum noon ko salminde dendagal yeeɓiyankoɓe men salminde wattuɓe hakkillaji mumen ko batte ko foof eɗen mbiyaɓe kadi bisimilla e yewtere mabɓe spécial Hoddiro. Allah jarama Seydi an ganduɗo e hoore mum ko noon kewmi wiidema kadi ko ɗum woni yettode ma tigui hande noon gandon weɓata par ce que ko neɗɗo tigui e denɗum tigui cawnodiri ɗo kono noon woni no mbiyami ni tan Amadou Moussa ane kala saaha en calmini ardiɓe galle ɓe bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia o salminama ɗo mbiɗen Daoudou Moussa Dia foof noon en mbiya ɗon Harouna Moussa Dia to Burkina Faso directeur meɗen Kawko Samba Diop ɗon tan dewten calminen personnel Piindi kala Amadou Moussa hadomi arde ga e wodande waɗɓe participé e Hoddiro ɓe e wiidema tan Amadou Moussa min gandi darnema e nder gallo kadi ka journaliste machallah mo ganduɗa bawɗo ko waɗata ko kono kadi ko an kadi woni kadi directeur kadi programme to e radio Piindi wadde a wona hande koɗo e nder oɗo galle wadde noon ko wiide tan seeɗa e bandiraɓe mbawa andude hol Amadou Moussa an to jeeya par ce que hewɓe jeeya Amadou Moussa gandude ɗum ko Piindi ene gandi ko Fuutangue kono ganda hoto Amadou Moussa jeeya kono noon Amadou Moussa to jeeya ko to e Fouta nokku ina wiye Hammadi Hunare sa welama kadi pour ittude gueɗal ngal ha timma nawa en ha to e magama e litama nde tawno ko toon umma ko toon aussi yiya aduna hande noon sago ɗi ndendi ko toon to Hammadi Hunare magama kam koye Mauritanie walla koye Sénégal Mauritanie ko wotere e falde région mo Gorgol wadde sen bela wadde mbiyen Amadou Moussa an so arte wadde refule ko Mauritanie faati Sénégal naati Mauritanie ɓurti asumaren gueɗel gotel tan Seydi an walla wiyimami komi Afrique naaji ko Afrique naaji tout court wadde min jabinima ɗum tawno ɓe kewi wiide maayo wona keerol wadde Amadou Moussa haade men woɗɗoyde hay nokku émission he ko jarnade bandiraɓe ɓe woni bandiraɓe waɗoɓe participé e Hoddiro ɓen woni no kewɗen mbiɗe kala saaha en puɗɗima golle kadi golle ɗe puɗɗiɗen kadi kono jokkitoɓe kono noon bandiraɓe guila puɗɗiɗen won noon séri Hoddiro ɓe jiiɗi ɗum ɓe jaɓɓima ɗum kadi goto e mabɓe foof ene namdo holno waɗata ha nanna hen junggo muɗum tawde noon en jiiɗa ambude hen hay goto jiɗɗen kadi ko wona gueɗe leñol ngol foof guddi hande ɓe dammal beele moni foof wawa weddade hen junggo muɗum wawa kadi woni ko wiyete ko tuubi ko mbiyata ko weddade hen grain de sel muɗum ɗum noon caggal nde nanuɗen numéro meɗen mo ganduɗa commercial bandiraɓe ne mbaɗa hen participé soko Allah non enen kewi wiide noon guel mo golli kala haale
wawi ni woda baddo taw wadirani yo haali kon enen woni rôle meden ko kala baddo no hunde jododen do anda ko wadno ko yettima do wadi do kon kadi jarnuden dum de tawno ko wadi ko webani gonga adandi goto ene wawi wadde ko sohla ko fof kadi goto wadino ko sohla ko fof Allah wadi non yimbe be won e yimbe enen bi min ko baton ko ene wadi fayida minenne amen jidi jeede hen dum wadi e bandirabe teski so no wetno série woni fuddo ene fawe élément di ganduda ko won e meden kalata hen mbele o webtinande yimbe be daña ko wiite ko accès facile so tawi ko en français couteur den woni yettade e mbadi bemdi wawa kanyum ne wadde hen mbudu mudum taade woni ko dum demande sociale wonno ko yimbe be nyaagino ko way non wadama non dum non kala baddo hen yettama kadi eden bari suivre gilande gedde puddi émission gadano do ngi vidda ibbukan e émission dimmo do invida mo ganda kan woni bintatal en ji yimbe wadbe hen be nana beedi ya wadede wadde ferti ko yimbe be bino yen guddiran be damal ko déjà ndeki ko kambe namdino dum te kadi be jabi rewde e damal ngal wadde moni fof ni wiye jarama e to ko wadi ko ala hen ko heewi kono kadi ala ko famdi seydi an hada men woddode hay nokku wadde gartani inna mabbe kambe wadbe hen be woni odo woni 3e émission meden e jarnaade wadobe participer e Hoddiro hande non udditi hande giwo ko baba kadi ko sihilam de ko hala mok Samba Touré to Agnam liwdube gorko mañam liwdu banu budi sipatore be sipata jamdi so wi'ama Samba Touré tan so tawi a naati e nder diwan amen o kala dum bida Samba Touré en anda bele wonani nden di diwan eden cirti min min gon ko bosoye kan koy bosoye mi yetta e maram to d'accord yo lato bosoye kala wi'a Samba Touré en anda kala wi'a nder Agnam Samba Touré en anda de tawno ko neddo social ke neddo darinido développement alda hande e nder Agnam ala mo nanani dum ko Samba Touré adino odo alda addi balle kewde e nder Agnam o wi o yida Amadou Moussa finde tan o yi neddo taw en jogi barme mudum hippita hubbay o wi kanko so lili mo danonta ko dum ko jurum dero e nder diwano fo particulièrement non wuro amen dum min jeado Agnam didubi hande o mono jogi hande o ala ko addani wuro go gile jardin ngaji gile école aji amen gile poste de santé fof jungo makko woni hen o addal men partenaire uji français uji ala ko batta go e wuro go ko sakrido o joni e ko wadata e projet ji makko o wi o yida findini o mo yi odo ne maysima odo ne mahe bakkere ko projet ji bela yimbe denden dole men linnabe kala mo ala dole ma hande hoore modum sima yimbe denden dole ma hande don no sikki don hankandi ballal wawi hadde wadde non wadi hen 30.000 francs CFA machallah o wi kadi sali bar wonde wonde yawre de tawno ko gendi yanki o mo yidi pulaago mo yidi kaldo pulaago woni o mo nande hen jungo makko yen gandu ko fuddorde tan kono non mo jokku inchallah wallondirde Piindi e dusde Piindi wadde non baba Samba Touré min bima Allah jarama yalla lumtin ko wodi barke kadi dum kam min bettani mi parce que bod andi dum do gurnam ma fuk dum woni ko woni golle ma wadde non o jarama Seydou Touré o wadi hen 30.000 francs CFA ciagal makko non won bandirado gorko ene wiye Abdoulaye Diallo o jeya ko kellol wirede kellol wodi en tout cas kellol wadde hono ko wodi ender falde Kanel région de Matam wadde dum koy diwan modon wadde den modon wuro ko an buri kam andude dum joni mi yalte bosoy mi fayi wuro modon ay dum no kambe deggondire na hawni ko non kanko wadi hen 1000 francs CFA Allah jaarama o jaarama godden rewi hen ene wiye Oumar Issa Sow woni ko to États-Unis wuro makko non wiete ko Duma o ko to e Mauritanie kanko nala jaarama de wadi hen kadi ojoji kadi beldi o wolliri kadi kambe seeru Hoddiro be jiddu dum kadi so woni sago mabbe ko jokkara kadi ala hande kambe ko yewrabe kambe wonbe ciagal leydi be sonaka mogoji baadi ni non kanko ne o wadi hen 25.350 francs CFA Allah jaarama o jaarama so tawi yawri o don won dewde hen wi Hammadi Bayal Ba kanko non o jeya ko e département o wi Podor ko commune de Dodel ko pullo o salminama o juurama o weltanama o jarnama o wadi hen 1685 francs
Allah jaarama yalla lumtin ko wodi barke goddo dewde heno wiite ko Daoud Jiggo woni ko to e France wuro makko wiite ko Kaajil ni wodi o wadi hen 10,000 francs CFA kanko no waddi hen haalaaji beldi jurminidi hollude kambe na hande ala ko yewtabe sona kolli e daari e mogoji baadi mogoji meden surtout kadi goddo en rewi hen en wiya Zakaria Sall woni ko risa tol walla ko Zakaria Salba ko non wi ko Salba ko jom jetto ko tohar makko yettre Sal ko yette ba donc kanko non woni ko risa tol wadi hen 1000 francs wiyama Allah jaaramo jaara min calmini sa tolnaabe kala goddo rewi hen wiye Siraju Jaawo o jeako wuren wiye korokoro non mo sikko ko to e Mali ene gasa wonde taw ko tonto ene wodi en tout cas indicatif o so mi juumani ko Mali o wadi hen 2000 francs CFA kanko nen bima Allah jaaramo jaarama goddo rewi hen wiye Adama Gisse o jeako nakara o wadi hen 500 francs o wi kam non tata bimna o wi ko mi almudo jango alquran o wi min jidi wadde tan ko buddum kon ko dum min jogi ndo mi ande ma joofi kadi sa tawi almudo alquran wadi hen 500 so fit sa dañi 5000 francs ka bado hen so woni ceerno mo wadi hen so woni ceerno kadi mo wadi hen ko heewi kanko no o jaarama no feewi goddo rewi hen wiye Mayram Sow on ala yettode ko hono ma o jeya ko beeli naybe o wadi hen 1000 francs CFA Allah jaarama Mariam Sidi Sow ñebbe ala ko bonnuma sona yettonde ko heddi ko foni feewi goddo en wiye Issa Jakate non en jaakade wadbe mi marqué parce que neddo daji Jakate en ko buren hewde koy salam kullebe o mun to e Allemagne o jeya ko buren wiye Wawunde sa neni wi men wadi kam marqué parce que enen foyde gandi wadbe do be foko haal pour wala ko fulbe won kanko ko soninki ko saro kullebe kono kadi o haaldem ko pula labdo cer o wi kam kadi salmata biomna o wi minen ala ko yewrata min o wi sona mugoji hal prebe o wi mugoji hal prebe han jebani o wi ko émission ngaji mon tan o wi jewtami non wadde ko wiide ene fof ko goto jon ka jiddu mi nawma ha wawni nganda wawni to heedi eyo yo sen gummima añam jehen wursoki jehi wursoki payen hammadi hunare wura amen do jokken seeda payen gasambiri sen gummima gasambiri gaccen godron route national numéro 2 par Bakilo celen jungo nano payen do jeeri walla ko walo paden ndewno wuro no wiye ballel sen gummima ballel tan juste ponan don pont ko don ciangol biretengol julol ko don jokkodiri e maayo welgo ngo don tacceren keten oto bangi en naati wawnde don woni wawnde bismillah ma galle jakete nan machallah wadde non en naari hay wawnde ko bida ko wonma marqué ko min ko dum wadi mi marqué nde tawno ko sarakulle kono hawnaki sarakullebe emen enen wiyobe mbimi sa ƴeewi enen fof ke en hoddibe ke en bandirabe sifo do sifaji didi gure men fuudde wuro wango wuro sarkullebe walla wuro halpularen wango sarkullebe sa ƴeewi ma taw sarkullebe ne kaldem didde fof wallahi kalpularen ni ko pularo ɓurata wawde dum ko go deuxièmement wuro sarkullebe aussi ɓurgo hewde sarkullebe sa tawi ma taw hen halpularen kañum men aussi ina kala demgal soninkengal yeru hunare hande sarkullebe wonɓe toon ɓe fof ina kala pularo ina jeeba ko pularo watte ko kadi fina tawa on nandi sa andari jombaji soninke cosano gotum andari jombaji haal pular ko serti ko heewani to bangi moori di cinkal ngal gede baadi non waddi ko hoddibe kadi ko bandirabe direct tan haala kala bid donc be non so tawi ene parnoro ene jeeba ene kutro ko watte ko dum don eden biyabe ha joni félicitations eden banam aussi encourage wallahi seydi an haali fof kadi a weltanama no feewi woni ko biiden ko Sénégal jol fu mbiyata benno bopp la ken mun ko har ñaar walla en ben ko hoore wotere am buri kam wawde pulaar hay goto wa serdu dum ko non de do ala bawna hay goto wa serdu wala hay goto wa feccu dum wadde hollindire ko sarakullebe haal pour fof goto wadde non bandiraade gorko a weltanam no feewi sa jakate depuis Allemagne a ñagana malla mojjere sakkiti do ko Hamidou Sy ja kanum ko kobbil woni ko to e Côte d'Ivoire kam hono wadi hen 2000 francs CFA yo waddi hen yawre non en bimo ala ko yawni hen kadi ne heewi woni no biide ni leñol gol no way hewde ni Amadou Moussa
yeɓoɓe hoddiroɓe no mbayi hewdi ni hay sinno moni fof tan waɗe ko 500 francs walla 1000 francs ɗum ko million ngaji wonata ma wot ko woni ala ko haali noon wadde noon kala mabɓe bawɗo wadde hunde yen gandu ko heewi ko ene mawna e meɗen ko famɗi ko kadi famɗani e meɗen par ce que fof ko geste fof kadi hollirde en yiiɗi kadi won temedere hono mumen walla ujunere hono mumen ene jeeɓa ene jogo ɓuuri koɓe jogui ko kono jaranani ɗumen hen aɗa nana arina e mayram sode toon jamumen mi tawtanima e toñangue pourtant ko dendiraɗo kono noon sa yimi tawtanima hen mayram so eɗen mbaɗamo félicité aɗa andi ko waɗi ko debbo ɗo e Sénégal walla ɗo e Afrique debbo ene famɗi doole hen sahaji nde tawno ko gorko heɓata ko walla ko lijjitta ko to banggue golle rewɓe meɗen ɓe kewani jogade on ɗon fartange kanko noon kanko fof e wonde coosoho hakkille makko hokkimo wadde hen participé ande wonde woodi ko naati aɗa andi ko waɗimi haalde ngol ɗon konngol rewɓe yeɓoɓe Hoddiro ene keewi machallah eɗen mbaɗaɓe félicité eɗen beltanoɓe e dow ɗum e kono yoɓe dillu noon mi dillu surtout par ce que worɓe dilli merci toon jiɗmi wallidema toon jiɗmi wallidema noon par ce que mbiɗon ko parité wode parité ala ɗo noon parité o mbiɗa yiiɗi prochaine émission so tawi jooɗama ɗo goɗɗo jooɗdami ɗo en yataw ko rewɓe ɓurata hewde ko mbaɗi beele no wawa fodde walla yerodirede par ce que kamɓe mbi parité gonga ɗum tan jinnomi hen weltade hen ɗon mi jumpeta ɗon kadi mi wallitti min fof wonde féministe min fof ɓuuri wawde jingande rewɓe ɗon ɗo kala ɗo ko gonga celluɗo kadi firtota par ce que so tawi en teskitima ko fuɗɗi faade joni ko oɗo waɗi ɗiɗaɓo debbo c'est ça ko janga si to e France o noon ko debbo kon ko debbo bawɗo worɓe noon par ce que kanko waɗi hen ko 100 € non ko debbo jellitoɗe worɓe debbo jellitoɗe worɓe kanko waɗi hen ko 100 € mbiɗa wiya rewɓe yoɓe calongol konngol yoɓe calongol konngol debbo bawɗo gol calde ɗum waɗi yo wiye debbo yo wiye ko debbo hol ɗum aɗa andi ko waɗi so tawi debbo wawi gorko tan ene wawi jibinde caɗele e banggue sens mo kalteno e kono noon yo won debbo jerodirowo e gorko to banggue golle wadde kanko debbo jerodirowo e worɓe janga si woni ko to e France kanko iddi uddide ɗum ɗo émission meɗen premier Ibou Kane dokkudemo ɗo dédicace o waɗi hen ko 100 € gila nden ɓenni hande oɗo mayram so watti hen mi yahan debbo goɗɗo wadde noon ko mbiɗa ɗo kam parti ala ɗo kam non wadde rewɓe min hande mi herside par ce que Amadou Moussa o haala ɗo koko gonga wadde noon dillen gandinen rew worɓe ene kala ɗoɓe nani juuɗe mabɓe enen eɗen nani ɗon juuɗe meɗen kadi no worɓe kadi pinnata hande ene dawani hande rewɓe hewɓe hande ko noon pinnirta ene dawa wadde kala ɗo gorko wawi wadde debbo ne wawi wadde ɗon wadde ko wiide wadde rewɓe dillu tan beele minen emi rewɓe min cofta oɗon banggue wadde no Amadou Moussa caggal ne beltinɗen bandiraɓe jaaniɗen ɓe mi arta seeɗa e ma mi jubba sonaɗo mbaɗa andi fansuji maɗi pierre kam ha Moussa ɓeɓe paadi fansuji min eɓe mbayno leydi mi wona Ibou Kane wona bintata eyyi kono noon ka jouɗo rôle ɓurɗo wadde kadi mi wiyata ɓurɗo wadde fayida kono mbiyam ko baɗɗo fayida e nder série o par ce que a jaaniyanke e nder série o kono yiyama kala hande e banggue jandiyankaga ko an joueur ɗum kono yiyama kadi hande ka suho gonɗo e nder entreprise taw koko jontaɗo yama ko wayno sosoɓe ɓenno ne mbatte joom haqqille anani ɓe mbattuma haqqille donc ko wiide seeɗa e Amadou Moussa e banggue mogoji par ce que min gandi ka journaliste min yimɓe fof ene ɓooyi yiidema e télévision ngaji wadde émission ngaji walla ko way noon mais e banggue mogo tawde hande en naata e banggue série Amadou Moussa min jiiya ari tan a naati e série a waɗi intégré sans probléme holko saabi ɗum te hunde nde ganduɗa journalisme kam ka jangguɗo kono mogo a janggani ɗum ko tagi garɗa tan machallah wona oɗo woni premier série ma min jinoma e série ji goɗɗi ɗo e Piindi TV somi juumani kono somi juumani waylo en kono ari tan machallah a jouyi feewi holko addi ɗum holko hokkuma ɗum ko namdal mettugal jabtade kono mi esot tan jabtade hen seeɗa aɗa andi so tawi aɗa wone nokku nde pinɗa foof aɗa yiiya yimɓeɓe ɗo jimmi jopade ko kala mogo ngo jiiɗa ham tan ko mogo ngo Piindi TV naaɓe mbaɗi soit ko scénariste o ko ɗo ummi Piindi TV walla caméraman uji ko ɗo gummi Piindi TV walla certaine yimɓe jouoɓe hen ɓe ko ɗo e Piindi TV c'est à dire ko yimɓe wowdiraɓe guila ɓooyi donc noon ɓen ɗon yimɓe so tawi aɗa wadde e mumen golle mbaɗe no hono ni hay so tawi wonani golle maɗe jangguɗa a dañata probléme kadi guila gonguel no woodi
so tawi a rokkama rôle mo ganduɗa ko ɗum woni ko gurɗa jamma ñalawma par exemple rôle mo joami Hoddiro merci ɗon par ce que aɗa so tawi mi fini mi dawi ko piindi ndawammi ko ñallami wadde piindi guila suba nangue mudu ko foof ko ɗum woni ko scénariste o ñaagui yomi waɗ e nder série Hoddiro wadde mi sikki jabtongol tan woni koko dokkami ko woni ko tiiɗani koko guurmi ɗum woni ko rokkimi saabi mataw dañƴen hen seeɗa réussite mo kalta o machallah wadde ko wiide tan hande so tawi wiyama série tan ko yimɓe guurata ko ɗum woni ko joué hen kono noon kadi so neɗɗo tottama ko wuurata ko projet ɗum watta probléme par ce que waɗat ko comme si no jooɗirimo wuurde ni ko noon o jouirta ɗum wadde machallah on banggue waɗi réusside no feewi so ɗum yawti Amadou Moussa an yimɓe ne mbiya ɗo Amadou Moussa an yiya fo en jala en jala hay série ɗo yiya fo ne jala jonon an so tawi a rokkama rôle mo ganduɗa ka tottaɗo rôle bandi walla poɗɗo tumminade est ce que aɗa sikki aɗa jogori wawde wadde ɗum en tant que neɗɗo mo ganduɗa jalowo aɗa andi ko addata jalede jaam so jaam o heewi tan mi jalat kono so tawi wonno wayata mi jalta hay soko jalni ari mi jalta kadi oɗo question posɗa kam famille am miñamen ɓuuri ɓattade ɓe gurdumi jamma ñalam ɓe ɗum woni ko namdoto kam ñande foof ne mbiya wonde aɓe kuula hen saji tawi woni micro radio walla télévision woto ɓe jalde par ce que noɓe gandiri no mbawmi hewde jalede ni kono aɗa andi kala ko woni sérieux aɗa waɗa ɗum jaleɗe gartaɗo nde tawno aɗa andi wonko kucciɗɗa aɗa andi wonko huccite ma aɗa andi wonko faɗa e ma kadi ko mbatta ko aussi jalnaki donc alay saago ɗo ñiiƴe ɗe hayso ɗe jalti wona pour nde jaleɗe ɗe kono kay ko mara ko haala ka woniri hono noon no wawi wade foof jaleɗe ɗe kam rôle bande aɗa wawi eɗe ganduɗa bon rôle bandi ala par ce que ɗum kam mi sikkani mi anda ko naturel neɗɗo mi anda ko aroyre janggo kono kam mi sikkani so tawi mboɗo wawi joude on ɗon rôle aɗa andi ko waɗi neɗɗo foof ne jogui dal ko mbawɗa yiide tan après jiiruɗa hen hoore maɗa directement rôle bandi ɗum ɗon foof ne wawi aroya kono mi sikki o saaha to jarami hande ɗo kam mi wiyita ɗum kono mbiyami tan ko rôle sérieux rôle sérieux ɓe ganduɗa ko neɗɗo jooɗi ene gollo walla mbaɗowo goɗɗum tawi wona jaleɗe kam hutorto ɗum kam mbiɗa sikki mi wawi wadde assuré 100% mboɗo wawi ɗum wadde kono kam wadde agressé walla wadde gueɗe goɗɗe ɗum kam mi sikkani seydi an so tawi ɗum yawti mboɗo wiya beele Amadou Moussa an holko welma e série Hoddiro en tant que yeeɓiyanke tan ni tant que yeeɓiyanke holko welma hen ça va être compliqué pour mi jabto ɗum kono noon mami eto so mboɗo yeeɓa série Hoddiro ne welami hen guiɗe ɗiɗi ɗo adana ɗo image laaɓɗo o ɗon mi waɗa rendre hommage mi weltono no mbiyata ni wonɓe ɓe e to niɓɓere nde pour ha leerna ɗum ga woni ɓen caméraman uji ɗi monteur uji ɗi eko way noon ɗon image o somi yi tan ne hokkami image vrai cinéma et son aussi parce que ɓe mbi to banggue mogo ko image goo e son par ce que yo yiye ko watte ko yo nane ko haalte ko ɗen gueɗe ene beelimi hen kono dande Oumar Fouta nde ene welimi e série o so tawi ko Allah hen sahi ne aranami tan mi hubba taw mi heeɗaki haala ka taw to fuɗɗotoɗo woni générique o entrée o so yaha fuɗɗade mi ruttina pour tan uniquement yidde addande Oumar Fouta ɗum ne kadi ne jeeya ko welimi vraiment e série Hoddiro ko heddi ko welimi hen ko noon ɗum kam hankkadin ko alay saago par ce que kala jowo hen en gandiri e muɗum enen gurde e muɗum par ce que ɓuuren ko heeɗo ko ɗo e piindi dawata donc yiide yimɓe ɓe ganduɗa ko ɓeeɗo gonɗa jamma ñalawma aɗa jooɗi kadi aɗa yeeɓaɓe e galle ma walla e portable maɗa ɗum ɗon on beelema kadi ko beelema mawɗo saabu hen sa mi yarami wiye jaam beele ko Sali Dia réel mo jiyami ñande foof beele ko on woni ɗo tellement ko jomum waɗi ko ene waɗi fayida no fewi gonga seydi an émission men o sinno woni no sagam taw ko 1 heure temps par ce que mbaɗa andi ko mbawmi ko yewtude ma e ɗum ɗo o ene heewi kono yama mataw en mbaɗa ɗum tënk tan dañen hen ko bandiraɓe keɓat hen nafoore wiyete e pulaar dabɓe kinoɗen walla wona noon wiyete ene joyi konngol gongol haalnam kalnora bandiraɓe heɗoɓe heddiwaɓe noon mboɗo wawno mi namdotonoɓe tan mi ƴeewa so mbayata ɗum e commentaire kono e wadde namdo wadde mbaɗen ɗum namdal PULAAR naftoroɗa walla jiɗɗa mbaɗen ɗum namdal
no tenk wiite e pulaar non ko yeɓoɓe kala heewi konngudi noon goto men fof so welama ne wawi artude hen yoɓe garta e waɗɗume commentaire he ɓe kalanen no tenk wiite pulaar soɓe kaali minen hooram mi andoro heddiɓe kadi waɓe no am gandore wadde a jarama seydi an ko deux question keddormami caggal mi hokkuma konngol mbaynigo widema guila puɗɗa joude beele won aɗa jouwa séquence uji tan waɗa séquence ɓuuɗo weldema hen beele on séquence yalti so tawi o yalti kaala e makko so tawi o yaltani mbiyam o yaltani taw séquence ɓuuɗo weldimi yalti aliyo koɗi ɗiɗi kono hen goto kañƴi ɗiɗi fof d'ailleurs ɗi jalti e oɗo saison séquence gaɗano koɗo directeur général o ari woni premier musikki jour Hoddiro to waɗimi nommé directeur général to waɗimi nommé ko wiyete rédacteur en chef woni kalfinal kala ko fate banggue journal information e gueɗe mbaɗe noon ɗon ene jeeya ko welimi deuxiémement ɓuuri weldemi aussi koɗo dokkiranmi ɗo information wonde kumbis majji eyyi ɗon aussi welimi est ce que nango tagui ne welimi par ce que aɗan to waɗi kom nommé ɗo kala neɗɗo liggotoɗo e presse walla e média a andi pour ganduɗa golle ma ne jaari yeeso ko mawɗo galle o jooɗo kañum hoore muɗum suɓuma tawatinani e won toon woda ko artirma e galle o ɗum ne weeli kala liggotoɗo e galle média walla liggotoɗo e kala gollorgal deuxiémement ko weeli kam ko e to dokkirami ɗo information hay so tawi ko majjere kalannomi mais kam ko hunde nde guurmi par ce que ñande foof komi mbaɗowo journal ñande foof komi dokkiriwo kabaruji donc somi jooɗimi mbiɗa hokka kabaru e nder aussi série Hoddiro ko hunde weldemi no feewi en tout cas gon namdolam cakkiringal e ma ko aɗano joua hande série woni no mbiɗen ni sa joui série hen sahaji yiɓiyankoɓeɓe sa waɗi réussite tan yiɓiyankoɓe ɓe cikkat ko guur ha walla ko gonga re gonga ɓe cikkat ko gurnamma gonga woni ɗo est ce que e fansuji ma yeeɓoɓe ala hande meɗo noddudema hay exemple e oɗo cakkitiɗo oɗo mo cakkitiɗen fawdo ɗo ɗo debbo ari tawma ha e nder bureau ene yiiɗi sarmudema a runki famde ko waɗata ha gonɗa wiide min kam mata gongol koɗol beele a dañani wiɓema beele oɗo debbo kam ko yinma gonga re gonga walla eyyi ko haɗa marde ngal ɗon namdal cakkiringal déjà eɗen keeɓa yimɓeɓe no beltonorto en e kala e saaha kadi gartu toon eɗen jaaha eɗen keeɓa aɗa andi mogo ko hayso tawi en mbasannade e domaine jeanano ko eɗen nanen haalani wiye wonde mogo ko mugde yimɓeɓe mugde yimɓe c'est à dire ko mbatta ko ya ha wona gonga e ɓen yimɓe yeeɓoɓe ko kalami ɗo ko ene jalni ene hawni kadi ko Allah tan andi no wayni won denɗam goto o ala ɗo woni ko banggue Mauritanie o waɗi kam vocal omo haala nde Adama Diop nde mbaɗami chronique nde Adama Diop ne woni biram ne wisa hen liggey o ɗum nde touché mo ha ɓurti woodi no haaliri mais à la fin o wi wonde kanko yo artata hakkille makko ɗum ɗo ko théâtre o sikkat mara wonde gane gonga goto o yaha wi wonde yo ƴeew kala ko Allah hokkunamo to banggue gandal o waɗa e oɗo o wasa bonnande ɗum firti ko watte ko ɗum woni ko wuura ko sakkiri ko woni épisode oya taw wona aset ɓen ɗo auto aset woni la secrétaire o tawi kam nder bureau o memi déjà ko liggey won hakkude men donc ɗo liggey woni hakkude amen ɗo mi faɗano wonde on ɗon approche nde woni hakkude amen par ce que min jiranmomi ko mbadi liggey mais kanko mataw wonko woni hakkille ma donc noon ɗum waɗi o ɓooyi mem nde mi sikkano ɗum won noon mi hakkillam alano e ɗum kono nde pammi nde a yimi itti jungo ngo ɗum ko goho déjà bon guilde noon kam mi heɓani yimɓe wiɓe wonde ko ni walla ko na sowona commentaire uji on wiɓe a wonani koɗol ko gonga e gonga mbimi nde min kam ko koɗol goni woni mbi kam Amadou a wonani koɗol de wallay gonga donc ɗum noon foof nan ɗon kono kam ko hunde ganduɗa koko wuura Sali Dia ko hunde wonde sa yi kala ko waɗa ɗo eɗen jettuɗon scénariste o no fewi woni kanko Daouda Diouf vraiment ko hunde no miijiri ɗum o windi ɗum ni juɓira noon kadi mi sikki yeeɓiyankoɓeɓe ne mbawi settade ko gueɗe baɗɗe fayida gonga wadde ko ɗon wadde en jarnotomo kanko Daouda Diouf woni no mbiɗen e kala saaha e mbawa joɗaɗo émission he tan taw en mbaɗanimo kadi kanko ne félicité e golle baɗɗe fayida ɗe par ce que ko mbiyata ko poɓɓowo e gamowo foof jiganta ko yumman yangue wadde enen foof ko kanko so windano ko windu ko en hay goto man wawata suude ko joui ko wadde ko fewi hen ko yuɓɓi hen ko foof ko mbiyama mention spécial wadde yallah sellin gandal ngal wadde Amadou Moussa konngol ma mbayni e nder konngol ma mbayni ngu holko bagginta fansuji ma yeeɓoɓema
parce que den ganda jogi fan suuji hay gila tele o gila avancé ro hay série he ko wayno ko wayno holko baggintaabe e kongol ma bayni ngaren guddan yewtande hay saha goddo ko wiide be han be jaarama parce que seden jogino ko buri on jaarama kadi ma en biibe sabu sali wonko woni hakkunde kaalowo e kedido wonko woni hakkunde joodiido en huccire caméra walla huccire aduna fof e won joodiido e salon mum liggi mum oto mum koyde mum walla bedda mum ina darma an wonko woni hakkunde modon woni hakkunde modon tan sa mi hokko yeru dabbo do média way comme no boutique ni radio mum télévision mum presse écrite mudum way comme no boutique sa udiri boutique hande les galle maado a wadi hen bebe mayram par exemple o jodim gil subahana muti hay gor wiade mo no foti hay gor namda ko bedal jogi dum walla ala dum jango wadi hon nono yaani baawo jango wadi hon nono yaan tam so tay yimbe pini jango tar ko uddi gonga wadi non on jaarama biiden tan en tongonji den haaldo hen ko hande so piindi woni ko ko ballal Allah e ballal Dawdo Moussa Dia e walliti mudum e ballal be yebiyankobe men kadi e ballal mobe galle be de tawno ko be kolli ko yimbe be yimbe ne jabi dum ene dori dum ene paami dum to bangi information mudum to bangi jewti mum to bangi pindigol mudum to bangi mogoji mum fof leñol yiten hoore mudum dum wadi jaarama meno ko jaarama morludo fof faydu e tabal ngal dum biyen mebe tan ko yobi jokku yebde e hormade e doftade programme uji piindi e mbaadi kubal piindi média nde tawno dum do ko mennel tan ko jubbande ma wor ko ari en mbawa nadde bundi ndi kono ma wor ko addoya e ko fay arde ma bandirabe kadi buri yitade koye munen e piindi dum non ko din kongu tan baynorto mi wiyabe ma taw ha sahaji goddi so Allah jabi Allah jaarama seydi an ala ko bonnuma sona yettonde kono heddi ko foni feewi kadi wiide yaafima en beltinima bandirabe min non fuddima hebde réponse kam e ko biuno mi tenko ko e nder haalama kono mi haalata joni mboɗo heddi waɗoɓe commentaire ɓe kalan min holno tenko wiire e nder pulaar ɗum noon ko wiide kadi en jetti Allah en jetti sababu o ni mbiyatmi kala saha kalma wasede tuttude sababu yettani Allah en jetti Dawdo Moussa Dia par ce que ɗum fof ko yidandemo pulaagu yiddemo pulaar e yiddemo fulɓe jewra e kiram addi ɗum par ce que wi so neɗɗo hande ari e nder salle mum a tawi ɓiɓɓe ma ene jooɗi enen jeeɓa téléji jolfuɓe enen jonna ha yooɗi enen jeeɓa téléji français uji ene waɗa série ji belɗe ene mbaɗa hen concentré pourquoi pas ɗum watte e nder pulaar ƴetti doole makko noon ƴetti jawɗele makko otoji makko appartement oji makko kalisaji makko ala ko waɗani hen wadde noon kilo fuɗɗi faade joni wona hande ɗum noon ko wiide bandiraɓe wadde enen foof jettanen Dawdo Moussa Dia Allah kono noon so wiyama Dawdo Moussa Dia tan min mbi kadi Kaw Samba Diop nde tawno galle kadi ko gartiɗo jogui ɗum kadi kanko Dawoud o jooɗaki e galle he o jogui jawdi makko e peeje makko e peccoɗo makko waɗa hen kono noon ko Kaw Samba Diop jooɗi ɗo kañum nene rena golle ɗe wadde ɗe mbiya mention spéciale mabɓe sen jooɗi muɗo en jetti waɗoɓe participer ɓeɓe temeddiɗi ɓeɓe temedere ɓeɓe ujunere ɓeɓe ujunnaje sappo en jettatɓe nde tawno fof ko kamɓe fof kadi ko kamɓe ha joni kadi ɓe goppani ɓene jokki ɗum noon yo bandiraɓe ɓe gandu so tawi ɓe jumpami soɓe jumpaka lawol ngol ɓe goni ngol ɓe jippaki kono yo bandiraɓe ɓe gaddu dole mumen tawraɓe nde tawno hay média goto wawa yaade partenaire uji hay média goto wawa yaade gaga sponsor uji muɗum eɗen nodde surtout sponsor uji yoɓe gar jeewo boutique o joguiɗo restaurant o joguiɗo cosmétique o fof joguiɗo alimentation général o kamɓe fof yoɓe gar joguiɗo kenkayruji yoɓe gar koɓe nawata e leƴƴi goddi ɓe gaddu men leñol meɗon ngol e ballita médiaji mabɓe ɓe dolno koye mabɓe par ce que ɗen gandi hay leñol gotol walla hay ɗemgal gotol wawa wadde avancé walla wawa ɓamtade walla wawa yarude yeeso sans médiaji wadde noon en jettineɓe Allah kamɓe foof en jetti Allah noon yeɓiyankoɓe no Amadou Moussa wini so tawi hande série Hoddiro yeehi walla Piindi TV hande weli walla hande nanama walla darima gila nde darde ha joni machallah ruttitaki caggal ko Allah e moɗon onon yeeɓiyankoɓe sonan onon tawno min joƴƴini ɓooyi wadde noon Allah jarama on jarama eɗen mbiya bandiraɓe eɗen dokka kaɓe rendez-vous kadi inchallah yewtere wonde taw ko spécial Hoddiro taw kadi ko invité goɗɗo taw ko acteur e nder Hoddiro hande noon ko Amadou Moussa an mo ganduɗa koye acteur e nder acteur eɓe e nder Hoddiro he invite noɗen kadi mo ganduɗa kadi ko neɗɗo tigui dariɗo e nder gallo kanko wonno koɗe meɗen min gandi yewtere nde
waɗi fayida ma bandiraɓe ko heɓe bandiraɓe kadi ma keɓe hen gartam no fewi wadde noon Allah jarama on jarama en beltinima dendagal bandiraɓe no kewɗen wiide ni jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓoltan duumi men Allah jarama on jarama. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.